e yaajude ala ka burigan ko honno jokkuɗa ko anni humbo jokkodirde batte aw okay naya inna hum jagolan ko mi landima kon landagol no weli kono ko jabagol goɓɓuri ko honno jokkuɗa ka tigi sikka quartier ɗo ko ɗum mi faala handude par ce que ko wonɗa wadde kon no arde ha tawtan no arde ha tawtan okay ni landagol ma mi gayni jabolan kono jokkuɗa ni sagollo ilan sikkude ko fi goɗɗum go noddiɗon na hara na fi on programme ɗum ya andi mi wawama noddugo joɗɗinama ɗo hande ko sabu ɗum tardinimmi yawgol golle pimbi ko piye e yiidu par ce que ya andi wano o lerɗo ara mimbi yayi ka golle am a faami wowlu miɗo jentima ko ŋañaari kon biro am ŋañaari baabe mum koɗo gawo an ko gonno non ɗon wawata ŋañude simi ƴawri mami jojji mami waɗi ɗum ɗo mami waɗi ɗum ɗo kono woni wadde oy sago an wo hara wona onon landotoɗan ɗum mi haalanamo ko yeɗe batano fii ko a fof ma jooɗi ɗo onon kawan mi hersi on du ko a fof ma jooɗi yeeso komi feccere nami fo fi Allah mi tortami de ɗo to sai ko siga ɗiɗo piiji to mi noddi tan kamon ɗo andu ha hande gila neneyage baabe ngam feƴƴini wona nelan ko laaɓi del sodan ɗon lam paɗam ma ɗum sodan ɗon lam concu ma ɗum okkuɗon lam buuɗi lekkol lan na ɗo perdi hiɗon ɗo on wawno lam finansande ɗum ɗon fof on gerari ka awa simi ƴawri mami joldi mami waɗi ɗum ɗo mami jokki worɓe mami yiidi e o e o e o ɗum fof woto wonu lawol ma par ce que onon woye dankakino ko ɗum wonɗalan yoɓitirde hande komi waɗanma kon fof anda no woodi ko ɓuuri école no woodi ko ɓuuri coñci sa ñamali a daraki konno pinnata wattude wonon fawtila ni komi wonɗo wonaka gorko on mo wonɗon wolde ɗon fimo min kaka on mi woni min ko on fawtila simiɗo mari ni huleteɗo simiɗo mari ni huleteɗo ko on par ce que woni o ko on walla waɗande allo oui bébé ça va non lan ari ka travaux ɗo lan ari sodugol bileji ha mi yahi jo a yalta woni abbata ko lan am mewta ok awa sa yehi neddora lan ya wuro admi adduno faala ok je t'aime aussi ok gros bisous bye boy aduna an on yolorima min ko fawtiɗo lango e wawatalan zerugo fewtitalan inna kaka gorko wonɗa anni ɓeygu makko e wadde concours ne oui min ñamme waɗa concours ka o yaltami etta galle ñamme yona e waddugol concours la ilaha illa min ñamme yona ko mi taraɓito o yalto etta yona galle et puis ñaw ina sukkuɗu ko wonde important noddiɗol lon ɗo hara nan haala o gayni ɗi ɗo e somi gaynaɗo ha yaade ɗo ko ha ɗo feƴƴata ɗo on falan nokkon jel min sugu hanalla mbuuɗi haramo mbuuɗi dolgu mbuuɗi beere mbuuɗi ɗuma mi faalaka naɓude ñama toon ñaamu toon si Allah jaɓi noon ko wonma yewdiɗo kon ayiye a ande mi ƴakkata ko haaɗi mi tuttanema an ya ƴak onon on ƴakki ko haɗi tuttanɗo langi birange babe ngam feƴƴini min pus on wanna Allah pus on nafa Allah to ñammiya par ce que miɗa hay haaldudole mum haalaji gono to kaw e hoorema mi huuli Fatima komi huuli goyki mi huuli Fatima noon hande few ko ɗum ɓe nata ɓiɗɗo goɗɗo wontata ɓiɗɗo ma ha aduna lanna ayi jiwo ko hollan fewtude jaabolan ɗo yo jooɗo ɗo ha mi heɓa ko mi ɓokkam fi lillahi wa rasuli ka Allah dajini ɗon mo ƴettude gaɗa makko hande ko ɗum ɗo wolta andi si fijirno
Yeah. Não. Andate com suco bato, depois com suco tudo. Não, ura com lavagem. Ini padahal dego. Padahal dego. Mas eu não tinha dúvida, olha, linda, eu minha. Olha lá, quando eu estava lá, me olha, eu me lembro. Não. Eu não sou cubano, eu sou cubano. Botar, dele no juice, nem não me mata. What vai dar lá, hakuna ni Allah, me Allah posta. Não pode ninguém bom. Oni patron gosto. E lá, ele me fala que dá aqui. Não. Não dei. Não anda vídeo. Não tu tá moando. Não pode ter moado, nem fala nem moado. Até lá eu não vou ir. Apa mau dia jadi nu nikah gua tau? Lah wallahi. Menyala ni. Dah mau dia Baru ni, aku menyala. Idan di dunia kan mangan dulu di. Hanya orang cuma dia wajar. Aku dan dia lawan ni kita ni ni medali ni suti ni aku dah berbeda ni bantu minta. Kau tak ida berbeda. Kesal itu. Ada salah. Salah bayar muka keluar kesal bila ni apa yang dia ni apa lah. Bawa patron ko diri ngalan yo so ngani be bayat na lang golde so ngani be dum ngani be wata lang hande so ngani be dum ngadi be lay mi yotu to ngana be hande kadi fi no ko mi ngala don de ma mi ala tan ko si dum ni dira ak ngal de wax fu na ngal do ngala be billah ngala be de ay so ngani be la dunia wa mi ngal de hore ne do musi la mo dian ci kinu no ko long andi ko ni na sama ko tawola mbe afami ay fango no no na antremi afami hande kare ko yida hawo har wona nala ko ta an mi halanta dum no patron mako ni kan do ngala no ay o ya ni fi ni to gon mo dian tele to ho mala ko sa el no ki Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mi do mapi. Wanu nga mapung de kadi. Ku wulan do langkum hina ni lam hay hewana do ngol. Hay ha na do sifo. Jiwangum Fatima. Ko attiri mi hande ko wi golla mawbe ambe wona mawbe. Ko wi golla nami ardado. Mi anda so yarali on dorgo duma on. Ko suka be poddoto ko. Men do Allah jaram siki henanima Laɓanila laaɓiranila wafatiya Allah jaram andi ko fi hondumi landanima ti henanima ko fi wotta sikku hari ko fenande wonmi wonnuma yewto henanila hey quoi ko goɗɗi ɗi woni komi yewtuma hedditini goo mi yewtanima koy laaɓanilam pos mi noddi o jiwo Fatima mi joɗɗinimo mi sikki jaka haaju moƴƴi mi sikki o nananayla eyo mimo waɗi pantalon wo kanko ko bi nene makko e baba makko maayi womin mi waɗanalimo hay hunde wo d'ailleurs ko kanko e gorko wondi wo ko kanko e honno moodi on ɓeygu on gorko mi anda tan so annomo ɓeygu on gorko kamɓe wondi ka nder suudu on gorko mi yewtima mi wiƴi ko wonɗa sipade ko mi andi fimu si tawi woni mi buumi goɗɗi hay ko ayana hoɗum gorko on noddimo ɗon on je t'aime mi nani few ka téléphone
Giwang akilan no ala ko woliral.